Bamba daade belde de ko hila bambaɗo ko yergeli bambaɗo si adama balde min gondi ɗo e liman ba albarka e ɗeɗo ujunaji joni joni yaari gamin adi o woni mo kalannomi nane o wiyete dado seydi jinga fooli jingana fooli mbaroɗi mbawɗe anduɗo ko haalnaka bawɗo leɓande ñeeƴe kala gontuɗo endu Allah de ina weeti fof jangi ɗo mbaɗa ɗo wawi noynude ha e laala seydi o wonde ire seydi ko ɓe kalnomi haala to to goto sengode ndesano kamɓe woni jaati ɗinamen to haari yalla ɗo men jooɗi nder galle makko jaati kanko dado seydi mbaroɗi rewɓe ñiwa ɓi ñiwal wallahi mi wi on ɗo no fecci somi yewti ha foti minute aji joyi kolli ɗi e koye mumen eɗi kaani waɗede minute aji joyi so kolli ɗi jawti ɗeɗo daaɗe belɗe ɗe noon kaani minute aji joyi nden noon joni keɗen kolli ɗi ko cirkilta ko sese séri ko bambaɗo jogoɗa hoddu mawnu ndu murna do ha yona aɗa andi ko o woyima ñamminde dibi belɗo o tew juuɗaɗo o woni liman ba machine mi wima hunde fof ko danka ayade fulɓe fuuta jetteteɓe diallo ɓe so ɓen ñaama ñiiri horondel ɓe mbaɗanta ɗum wota gabbe ɗe cam sese ɓe ñamata anda ko sese ɗiɗo jimɗi belɗi e ɗiɗo ɓoggi belɗi neɗɗo wawi wiide sukara moƴƴani e reedu mum kono so wima sukara welani haali jeddiɗe en kawri e lamɗo ɓi lamɗo mo Allah tagani ndiman kaku celluɗo konngol celluɗo fimde aɗa andi neɗɗo ko woni garante neɗɗo ko konngol so neɗɗo watti haalde no firta ko haalta ko yewtinen dimantako janggo sa haali yimɓe heɓe jabtade ene wayno pirtowo aadi ɓeɗo ko place goto jam fotoɗo pirtowo aadi mo sellani konngol ko place goto ɓe jaada de ɗon noon no setti neɗɗo yeeso mum
ɗo e liman ba masina no waari anndo golle gambare asiraniide Gelaaje Pollo aɗo yero mama aɗo Bakary Diang a bono a dañƴi daga lakara ɗumana ko kay sente to ko sorode ɓarade ba soro haɓide Allah yi ñeeda ko kaplani wati sisa jali uji hoore ni duño kon feede wallahi liman ba ne jangi bambaɗo ma o ma misira ka antiɗo andi bisira Allah si arñamal yere kamo ko jali baba sisu ko ɓannata ɗum a dale mene bamo ko wallahi wallahi mi ala hirande hatta jemma ara jemma yaata ko haaji bunde metti ñaaɗo metti ñaagade ko moƴƴo radio ngara e damal dimo mbiɗa assalamu aleykum no Dakar ni dimo o wima bambaɗo accumi haalanma ko tawɗako lamdoɗa ɓe gondumi ɗo joni joni ɓe joni miɗo ƴamteɗo luwasuji suudu am mi sikku aɗa hettina kaydi aɗa janggi seeɗa ndiɗo kaydi ko kaydi ndiyam ndiɗo ko courant janggude fof jiiya ko jangti ko bambaɗo boddi e nayi leydi teppere nayi leydi ɗin konnguɗi kaltake to galle liman ba madina wallahi joniji tati Allah ittagani moƴƴi dottoɗamo joni o rokkama joni wallahi liman ba lebas ɗum saran ko lewi no waari fulɓe mbi jawwali mamana ko ani sogoma koroboro wi janngude woyi narɓe mbi lebas ko hunde wottere de o yiɗi wadde no accu ha wawa neɗɗo ɗi yiɗi wadde ko waɗirta ko ene manque ɗum welta liman ba no wawi wadde ha adna Allah o tagge ɓaare hakke ko Allah tagde mo ceeɗo nde heddi kadi kolli ɗi cirkila ha to yeeso sesi anda ɓiɗɗo moƴƴo de kono ɓiɗɗo moƴƴo no andi hoore mum oɗo banda ko banda giggol ɗiɗi banda ligoraɗo anniyaji jottiɗe hakkille men liman ba masina o so joni a yottima a laari barlade a bini a abdi keri kasuji ɗi mankani sukara danejo pem ene woodi mo gambi a yaltini gawluji ɗi a yaltini batema ɗe ɗe gowɗa wertude aɗa wano ɗe sa an ande jagguɗa o banda battuɗa ɗum e maƴeto aɗa heeɗi wawi ma siwtinirde ko arta e duuɓi temedere yeeso ɗum wona haala janggi bambaɗo de Allah golli ɗum mima yeeso mon bambaɓe
Allah malien Lady Bella Jackie Bamba Bangu Lady Bella La Duwali Lady Bella Senegal Allah malien wallahi yo liman ba ɗo noddi bekkiɗon jaayi balɗe gorko dakko juuta be hen o kam muuyi so ɗon ganni hawri ɗo e jambar gorko goto omo wiya mamadou o naati o tawtorama e baggol oɗo banda liman ba masina wallahi ni woni wurde mo ala no foti fof on ala ko ɓurata mi waɗa kodde mi waɗan lacciri mi waɗan moni mi waɗan maaro koni no a tawa ko ñaame wawi ɗin ɗumbuɗi ko joom ñamde jeeyi unulle heɓunanteɓe fof duwaw goto no woodi sa yimɓe ne jooɗon duwaw hen duwaw o yimɓe koye jaam ceerti ya Allah tawne embo wuuri wona ceertuɓe e kasoɓe mo kala ko haaji mum yata Allah tawne embo wuuri annanta ɗum te albarka no ɓatti hunuko ko noon me ɓere yaltinta ɗum de hay goto neɓɓetake e aduna wima albarka a heɓtat neɓɓaɗo fotayde kañum ɓuura dowde wiyata ko mi accidima he Allah eggatillo fetam leñi mo ngar maɗa mon jommari mo jiggu jammam caƴali wennogo yejjitaɗo pullam goto ono e mamma janke kañum wiyete pullo sago ko daali sakiɗo ɓarani mo hatta ɗawata bonnata jikka ñama kala e ñagotoɗo so ɗon ganni nangiri ñafori farima farlade dane mbaɗoɗi jungo jangi bambaɗo ala toon haaɗi lamɗo ɓi lamɗo o laami Fouta o laami Sénégal o laami Oyaltal o laami Casamance o laami Fulat o laami Guinée Bissau o noon ministre Bocar Diallo kan jango o wondi Abdoulaye Mané sonon ɓenni siwtorɗo chauffeur aɗa andi ñoferɗe chauffeur wona goto siwtorɗo chauffeur guiɗam jamma e ñalawma jiɗan kala to banggue moƴƴereji on woni Lamine Balde somo ƴetti caabiyel ko tubakoɓe pewni ko o watti e hoore taski makko ngel iili somo naɓanima ko hendu aljanna jaɓɓotomade kañum naftami hande pompier janggo mi hotan Kolda te hande ko samedi oɗo banda ko
jamanu heɗinne fer fewna lewru tuba gonde ko sappo e jeɗɗi yesan hawri e samde ɓe mbiyata ɗum aset yesan banda o mo jeyi ɗum ko garante liganiɗo ñeñƴe mo añanani ñeñƴe mo wona baba goto mum de mo rokkata ɓanta mo haalta ko watta cewɗo korle biusa latade kulaɗo kolaɗo dokkaɗo ɗonkanaɗo jarɗo jaam jaam malaɗo ɓi walangel nene ɗaɓɓodani ko dali mum jaggatake e ñamade mum on woni liman ba masina yetto nde woni masina inde nde woni liman ba hay goto faydana oɗo banda de te bandaji makko ɗi wona jeeyeteɗi to marte oɗo banda ko banda nder famille makko ko banda souvenir yesan o wonɗo joni min paari haɓɓugol bagasi jagol pompe yeeso mon sukaɓe wambaɓe ta on keppani sakko de waɗɗa e keɓeje ko so lennoŋaji daaɗe e gamnaɗe korle buubaji bawɗe e jarbareji so neɗɗo wuuri ɗeɗo gueɗe tan woni ko ɗaɓɓata fa hen fonira ta heeɓi bénéfice gurnam mum sabu so ayi neɗɗo ma e subaka tan yiƴi he subaka mo liggaji adna ko inde woni foof ɓoyta hirande dewte gongati leddade mata dow hirande dewtama woni ojji ari noddude yesan woɗo sengo feewi huɓe ɗo oɗo morto min mbaynodirta e liman ba
balde jaman yo jengi balde jaman yo jengi balde jaman yo jengi balde jamanu o weli mi kalaɗi benade ko joni jottoɗa e nder galle ma jamdi ina haala indema he muɗum joni immotoɗa tan jola he avion jaaha Kolda kirto ha ton garta wadde ɗi mbi jamanu o weli de wallay mi jaɓaniɗi ɗi mbi jamanu weli jengi balɗe ɗum ɗi selli wona benade ɗiɗo kolli kaji mbiyete nguroji aali jakum ɗi ngurata galle kala de